Jam Geno waali fini weete men. Ñande aamre 18 duujal 2026. Ina hawri e 1 taaske 1447 fergo. Konnguɗi daɓɓi. Jooɗo, njooɗoɗen. Ko huunde tiiɗnde, sellunde nde yaawataa firtaade, yaawataa bonde. Ngol konngol heewi wiyeede ko saanga nde neɗɗo liggii huunde haa gayni. Joomum holla yaawataa bonde. Firti ko duuɓi keewɗi ɓennat, ɗum bonaani. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob. E ngol lefol naamniima naamne e diine. Anndaa heɗe diine ngol faadi heen sabu diineeji ɗi ina keewi. Kono mi ara tan spécial e diine l'islam mo ngonmi o, mo ngannduɗaa hoore ma no welaani haa welaani hannde. Hombo dillini aduna o no feewi de, wonaa hannde tan fuɗɗi. Ko dillinino aduna o haa ɓooyi, deeƴi kadi seeɗa. Laabi kesi pera heen, pelle pelle pecca ndarna heen. Mbo kala na wiya goɗɗo o min ɓurma, walla mbo kala na wiya goɗɗo o min woni e goonga. Haa jooni kadi fitinaaji diineeji ɗi ngimmitiima hoore e hoore kadi. E min noon e yiyannde am, diine l'islam mo ngonmi o, hombo heewi tep, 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 tep ko ngannduɗaa hoore ma no. So a golliri ɗum tan a haaɗi heen, ina moƴƴi haa maayi. Ina heewi toon noon, ina heewi nder diine l'islam he noon ko ngannduɗaa hoore ma no. E so a golliri ɗum ina moƴƴi haa maayi. Ma weldo e hoddiiɓe ma, ma dañ jam, ma wuure deeƴere. Ɗum ko wonaa noon huunde nde ngannduɗaa hoore ma no diine l'islam addi ɗum ɗo, ɗum wonaano ɗo. Ko ɗoon woni problème o. Yimɓe ɓe cikkata, yimɓe ɓe ngonno koye majjere, yimɓe ɓe nganndaano haydara haa diine l'islam ari anndini yimɓe ɓe alaa de. Kala ko diine l'islam waɗata pratiqué, ɗum tawno ɗo yimɓe ɓe heɓe ɗum mbaɗa. Hay huunde ko hesɗi ko ɗum addani en, ko ɗum tawaano ɗo, walla ko yimɓe ɓe nganndaano. Ɗum kam alaa toon. Walla hay sina toon ne heewaani. Walla nde neɗɗo o ara haala ko weli ɗum tan, sabu yiɗde makko tan. Kono diine l'islam kam vraiment taw aduna o hombo ɗo. Ko tawi yimɓe ɓe ne njogii fina tawaaji maɓɓe. Ɗiya aan haɗa waawi wiya aɗa yahde e majji, ɗiya aɗa waawi wiya a yahdaani e majji. Haa hannde kadi ko ɗum tan woni ɗo. Woto yimɓe woɗɓe no njahanirta, fewnitaaki ma. Aan no njahanirta ni, fewnitaaki yimɓe woɗɓe. Sabu l'islam tawi ko woni l'islam, neɗɗo naatirta l'islam ko settaade, ko settetee ko. Jaraani min ɗum rewto, enen fof ɗum nganndi. E juulgol, hoorgol, yahgol Makka en. Suudu Makka nde ndu darnaa nde, ndu darnaama ko ɓooyi mi l'islam araani. Koorka yimɓe ɓe ko hoorannooɓe gila l'islam araani. Yimɓe ko rewannooɓe joom maɓɓe gila l'islam araani. A firti l'islam alaa ko addi ɗo ko hesɗi de. So wonaano so ɓe caliima mbaree ɓe, taƴee daaɗe mumen, min ɗoon woni ɓe yaadaani e l'islam. Min kam so mi waawno l'islam yo won ɗo, alaa problème. Kono rufde ƴiiƴam nde yo ɓe ngaccu. Wargol yimɓe ngol yo ɓe ngaccu. Yahde no ubbitoya yimɓe e genaale e lesdi Allah ndi, neɗɗo ubbee toon. Njaha ubbitoya ɗum, haɗa ɗum daasa, aɗa nanngiri comme ko rawaandu daasata. Yo ɓe ngaccu ɗum. Añgol yimɓe ɓe, e nefgol yimɓe ɓe, e daraade e nder yimɓe mbiya minen ɓuri on. Ko min njogii ko ɓuri ko njogiɗon ko, ɗum addata kawral. Enen muslimaaɓe ɓe ngaccen haa kawroyen laakara. So en naɓii ɓural ñanma ma en nganndu, so en naɓaani ko ɓuri ma en nganndu ñanma. Kono alaa fof ko ndañmi ko mettimmi e l'islam hannde, so wonaa ko l'islam immini ko fitina e o aduna. Yimɓe na mbara e innde nde deftere. Jawɗele mumen na kone e innde nde deftere. Ɗum hinan mi muusi, muusi haa takki mi waylaade e no mbaanoo mi, takki mi wattude haalirno mi haalirtaano. E bo neɗɗo yo won muslimaaji kono yo accu yimɓe ɓe ngona e jam. Neɗɗo yo won muslimaaji kono yo accu yimɓe ɓe njannga. Kono wonde muslimaajo potaani ma okku doole, ɓayri mbiɗa aan ko Allah kiiruɗa, ko aan Allah yiɗi, ko aan Allah ɓurni. Taka mbiya aan a woppata yimɓe ɓe ngona e jam. Te ɗum ko mbiyata aan Allah ɓurni ko haala ma tan, Allah kam haalaani. Ko haala ma tan, ko yiyande ma tan. E nder yimɓe min ɓuri on. Ko jogimi ko ɓuri ko jogiɗon ko, ɗum ɗon wona liggey hakkilantaagal. Tawi aan ɓuri, nafat ma. A anndoyat. So a ɓuraani kadi a anndoyat. Ɗo aduna ɗo de, ɗo aduna ɗo miɗo waawi seetto e Joomiraaɗo, en ɓuraani ɗo sabu alaa ko mbaɗɗen ɗo. En ɓuraani ɗo de, mi annda alaakara noon, kono ɗo aduna ɗo en ɓuraani. Enen ɓuri jaas. Enen muslimaaɓe ɓuri jaas aduna o fof. Hay dara ko mbaɗɗen ɗo so wonaa mahde soororaaji ɓoli, jumaaji. Ɗi ngannduɗaa a ƴettat miliyaaruuji 2 mbaɗa e juma gooto, so a ari tawa ko yimɓe tato nayo ngoni toon eɓe njuula. Ko fotnoo feewnireede skill centreji, sukaaɓe ɓe njanngine meccal, sukaaɓe ɓe njanngine laawol nguurndam, ɓe nguura e jam. Sabu tooñanngeeji keewɗi nani mbaɗa ɗo, alaa ko saabi ɗum so wonaa baasal e heege e tampere. Kono kala baawanɗo hoore mum, maandoɗaa e ngel goɗɗo. So a haari, a holti, haaju ma, yitere ma fawotaako ko goɗɗo jogii. Eyi, min kam ɗo aduna ɗo, miɗa anndi enen ɓuri jaas. Yo Joomiraaɗo wallu en noon laakara, woto en ɓuru jaas. Eyi. Ko noon kadi hannde kam diine l'islam heewiri ko boni. Diine l'islam hannde na heewi tep, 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 tep boneeji. Ɗi ngannduɗaa waɗooɓe boneeji ɗi, kamen ɓe nanngiri ko e goonga, ɓe ngonide ko deftere wootere nde ɓe njanngata. Waɗooɓe ko boni ɓe, e ɓe ko mbaɗaani ko boni ɓe, ko e deftere wootere ɓe ñaawirta. Min ko mi muslimaajo, mi immanaaki haɓaade l'islam, mi immanaaki ittude ɗo l'islam. Kono l'islam na heewi tep, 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 tep boneeji kulɓiniiɗi, ɗen ƴiɗɗi aduna o fof, ɗi lislaamiyankooɓe mbaɗata hannde, ɗi ngannduɗaa hoore maa ɗi moƴƴaani. Ni no ɗum heewiri ko moƴƴi, noon ɗum heewiri ko boni. Ete ɗum ko boni, ɓe mbii ko e deftere he ɗum woni, nde wonde hay ɓe kaala e safaroore daliluuji ɗi ngannduɗaa ko e deftere ɗi ngonnduɗaa okkuɗe ɓe laawol, okkuɗe yimɓe ɓe laawol waɗde ɗi wadduuji ɗi ɓe mbaɗata. Ɓe mbii ko Allah haali ɗum. Ete en ngalaa moyen, en ngalaa feere waawde naamnoyaade ko Allah haali ɗum. Ko maa njonndinon en njaɓen ɗum tan. Ngonen muslimaaɓe, so a yeddii ɗum, mbiyeɗaa ka keefeero. Caggal ɗum, mbiɗen Nelaaɗo Muhammadu ko dewanooɗo joomum gila hay l'islam araani, tawi omo rewa diine maam makko. Attention de, mbiɗon ko maam makko, Ibrahima. On mbiyaani Nelaaɗo hombo rewatnoo diine ɗe Ibrahima wonɗo ɗo, ɓayde mbiɗon Ibrahima ko Nelaaɗo. Kono mbiɗon hombo rewatnoo diine maam makko. Ɗum na okku ma aan hakkil ma woto, aan woto fuynu maam ma. Woto maamiraawo goɗɗo ɓuran ma maam ma. Muhammadu, haade mum neleede, ɓe mbii hombo rewatnoo diine maam makko Ibrahima. Kono ko wonaa diine ɗe ndañmi heen ɗin ko tan, wonaa goɗɗum, ko maamiraagal ngal rewoyde taaniraawo mum, diine taaniraawo mum. E on jamaano taaniraaɓe heewɓe na ngonɗo ɗo de. Sabu wonaa Ibrahima tan wonɗo ɗo, yimɓe ɓe fof wonaa Ibrahima ɓe njalti. O suɓii diine maam makko, hombo rewa ɗeen, o rewaani diine maamiraaɓe woɗɓe. Diine maamiraaɓe woɗɓe na ngonɗo ɗo on jamaano kadi. Maamiraaɓe woɗɓe na ngonɗo ɗo. Kono mo Muhammadu, omo yiɗno leñol makko, omo yiɗno ɗemngal makko, omo yiɗno finaa-tawaaji makko, sabu ko laawol maam makko o rewatno. Onon kaari. Haade mum dañde pinal, haade mum dañde renndo, haade mum dañde konuuji, o waawde ferande hoore makko laawol, hay so tawi enen muslimaaɓe mbiɗen ko Joomiraaɗo neli ɗum. D'accord, problème alaa ɗon. Kono yo tabintin jam rek. Nde o yahi nde haa o waawi, o feri laawol mum, o dañi konuuji mum, o darni laawol mum. Hay ɗum takaani ɗum, accu laawol maam makko, sabu wo Qur'aana Ibrahima na inne toon. Eyi. E deftere nde Nelaaɗo addi nde, maamira makko Ibrahima en na nginne toon. Eyi, firti haa hannde o yejjitaani maam makko en. Eyi. Nden noon so Fooyre Media ari, kañum ne e renndo mum, wi on woto ngañe leñol, woto ngañe hay ɗemngal gootal, woto ngañe hay diine gooto. Wayne Meja wi ko cuɓoɗe e diine he ko addani on ko, ko ɓamtata on ngolliron ɗum, ko jasnata on ko tenkinon ɗum. Wona noon Fooyre Meja wi. Ko ɗum tagi heen, njannge. Without border, keerol ala. Njannge, jaŋde teyɗi aduna ɗi fof, laabi ngurnam ɗi, njannge ɗi, wooda ko mbaawanɗon koye mon. Ɗum wona ella. Nde wonde ke haala ka jiiɓorta en tan, fitinaaji mbaɗa ɓerɗe ɗe ngimmo mbo kala haala ko weli ɗum. Kono Fooyre Meja ala fof ko addi ɗo. Fooyre Meja ne ko ɗum renndo. Ko yimɓe ɓe Joomiraaɗo looti ngaandeele mumen, cusi fedde nde, ɓe njogii faandaare, ɓe njogii hamme. Ni no Nelaaɗo jogorno hamme noon, Ibrahima en jogorno noon hamme, Isa en jogorno noon hammeeji. Aduna koko yahata tan, woto neɗɗo nanngir Fooyre Meja gaño, woto neɗɗo waɗ Fooyre Meja contre. Ni no diineeji ɗi mbayi, Fooyre Meja ne ko noon tan. Laara heen ko nafat ma koye Fooyre Meja ngollira, ko nafata ma koye Fooyre Meja woppa. Ete Fooyre Meja, jaale Fooyre Meja ɗe, walla terɗe Fooyre Meja, sosɓe Fooyre Meja, ɓe mbiyaani on ko Allah neli amen. Ɓe mbiyaani on ko deftere min ngaddi, ko idea, ko vision ɓe jogii, faandaare ɓe jogii. Nde ngannduɗaa hoore maaɗa ko waawde ɓamtude Afrik e ɓiɓɓe Afrik. Ɗum kay coow alaa ɗo. Heddiima kay lefol keɗotoongol jogoo mbaadi maggol tan, walla jogoo diine radical, diine ñidduɗe, diine luuɓɗe tan, ara ɗo no waɗa yimɓe ɓe proposé golle puyɗe. Ɗo kala ko mbaawɗaa ɗo addu ɓurɓe ma ɗum anndu ina ɗo. Woni ɗo ngare tafen laawol nguurndam peewngol, peewngol tabintinangol jam hakkundeeji meɗen, ngaccen ɗam ƴiiƴam men ɗam ndufeten Allah alaa ƴiiƴam, en mbarata ɗo ɓiɗɗo Allah, en mbarata ɗo taaniraawo Allah, en mbarata ɗo maleykaaji mum ɗi, en mbarata ɗo jinneeji mum. Ko ɓiɗɗo baaba ma tan mbarata ɗo, musiɗɗo ma tan mbarata ɗo. Suwa onon njiidi ɗemngal, yo on njiida ɗemngal fof ko musiɗɗo ma. Eey. Ko musiɗɗo ma tan ngañata ɗo, musiɗɗo ma tan nefata ɗo. Musiɗɗo ma tan mbaɗta ɗo critique mo moƴƴi walla o moƴƴaani, ko aan perti. So musiɗɗo ma o boni, ko aan waasi. So musiɗɗo ma o maayi, ko aan waasi. Hay dara ko ɗum bonnanta Joomiraaɗo. Naada o alaa ɓiɗɗo, o alaa, o wi on kanko o jibinaani, o jibinaaka. Joomiraaɗo haalani on hoore mum, o wi on kanko o alaa ɓiɗɗo. Aan jogiiɗo ɓiɗɗo o, woƴano ɓiɗɗo ma daɗiri. Aan jogiiɗo debbo o, woƴano debbo ma daɗiri. Aan jogiiɗo ngalu o mo ngannduɗaa hoore ma en nguurɗa, waɗ feere no ngalu ma hisiri. Aɗa anndi welaani haa welaani, enen muslimaaɓe eɗen mbaɗi disturb yimɓe ɓe o aduna. Enen muslimaaɓe eɗen mbaɗi disturb yimɓe ɓe aduna, eɗen mbewi e o aduna. Ɓe hay dara, hay jaasiki kaɓorɗen en mbaawa taf. Gaccen bewre men nde. Gaccen penaale men ɗe. Allah ko mawɗo en, Allah ko njool, Allah ko ndaama. Aan nan Allah, Allah no waawi hay taw ko hayre bo. Allah no waawi taw ko lumière bo mo wona jemmu. Oɗon nganndi ko haalata, wona ɗemngal haalata. Oɗon nganndi ko weltotoo, ko ɓernde weltotoo, ɓernde mettinta. Oɗon ƴetti Allah, oɗon ɗum mbaɗi comme exemple neɗɗo ni. Ko jogiiɗo ɗemngal, ko jogiiɗo ɓernde, omo weltoo, omo mette. Ɗum wona jiyanɗe mon tan. Mbimi Joomiraaɗo no waawi tawa boom haɗa ko hayre haɗande ɗo werto e aduna yaada yaha. Eey. Kam waɗi hoore mum, o waynaaki hay gooto, hay gooto waɗaani ɗum. Alaa e mon gannduɗo no wayi gacce dimaale ɗe. Alaa e mon gannduɗo no Allah wayi. Allah haalanaani on hoore mum no o wayi. On penat. Walla mi wiya en penat. Ko mi muslimaajo, ko e muslimaagal njibinaami heen maayanmi. Eey. Kono wonaa ngal muslimaagal luuɓngal. Mi alaa e ngal. Eey. Mbimi Joomiraaɗo so weli ɗum hayo wona faɗo haɗa nga wirto e ngol laawol a anndata. So weli ɗum o wona monta e mawɗo, heɗen ɗum mbirto, eɗen ƴeeŋa, eɗen njippo, en nganndata. Aan ko ngol lamƴin ma e no Allah wayi, e hono o foti. Wona bonde neydi.